Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkosaana yoni to Kolomina, to Madina Alaheri, to Gajaba Kajel, to Gajaba Ŋoŋaɓe, to Basamula, ko on wattu yoni haa to Getema, to radio Pinal Nioro, ko on wattu yoni haa toon to Fosse Carte. No jeya gardinde kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, mani fuɗɗoro toon to leydi Portugal. Haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu ɗiɗaɓi ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hannde ɗe fuɗɗa yuɓɓineede, ma ɗe jokku yuɓɓineede toon to leydi Portugal. Toon to leydi France, mani haal ko faati e Ligue mbo leydi France, ñalngu joyoɓijo ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓineede, ñalawma hannde ɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi France. Toon to leydi Italie, mani haal ko faati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu ɗiɗaɓijo ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hannde ɗe fuɗɗa yuɓɓineede, ma ɗe jokku yuɓɓineede haa e kiikiiɗe janngo toon to leydi Italie. Toon to leydi Espagne, mani haal ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu tataɓi ɗen ɗon pottite kay koye kiikiiɗe hannde ɗe fuɗɗa yuɓɓineede. To Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu ɗiɗaɓijo ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓineede, ñalawma hannde ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi Allemagne. Toon to leydi Angleterre, mani haal ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu tataɓijo ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hannde ɗe fuɗɗa yuɓɓineede. Mani heddo toon to leydi Angleterre, haalen kay ko faati e njeñcudi taw ko Coupe d'Anglais mbo leydi Angleterre, ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hecci hankin ɗe yuɓɓinano toon to leydi Angleterre. Toon to dowlaaji Europe, mani haal ko faati e final taw ko UEFA Super League koye kiikiiɗe hecci hankin. On ɗon final ne kay yuɓɓina toon to dowlaaji Europe. To leydi Mauritanie, ko toon tigi uddata kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ko faati e Ligue 1 mbo leydi Mauritanie, ñalngu 22ɓi ɗen ɗon pottite koye kiikiiɗe hecci hankin ɗe timmi yuɓɓineede. E kiikiiɗe hannde ko ñalngu 23ɓijo kay udditata toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe, wota ngoɗɗe jooni jooni, njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe, ayo weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko hoore bir 26 lewru silto hitaande 2020. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, ene mbirɗen gardini kabaruuji, fuɗɗoren ko toon to leydi Portugal. Haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu ɗiɗaɓijo koye kiikiiɗe hannde ɗen ɗon pottite ɗe fuɗɗa yuɓɓineede toon to leydi Portugal, hakkunde Martimo kañum tigi jaɓino kay Sociedad to Nderland. Ngal ɗon pottal ne kay ko Martimo kañum tigi fooli kay Sociedad to Nderland baluuji 2 wondude baliyel gootel. Toon to leydi Portugal heddoɗen e kiikiiɗe hannde ma ɗen ɗon pottite jokkuɗo tan e hojomaaji 20 toon to leydi Portugal, ma ɗen ɗon pottite jokku hakkunde kay Benfica Lisbonne kañum tigi jaɓɓoto Moreirense, so noon haa wattuuji 22 yoni toon to dowlaaji Europe. Ma kay ɗen ɗon pottite jokku hakkunde kay Boavista kañum tigi jaɓɓoto FC Porto mbo Moussa Marega toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon ma ɗen ɗon pottite kay ɗe jokku e ñalawma janngo toon to Premier League mbo leydi Portugal, ma ɗen ɗon pottite kay ɗe jokku e ñalawma janngo, taw noon koko faati e ñalngu ɗiɗaɓijo toon to leydi Portugal. E kiikiiɗe janngo noon ko ni tigi ɗen ɗon pottite kay ɗe jogori yaarude, taw noon ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Farense kañum tigi jaɓɓoto National saanga wattuuji 16 fawɗi hojomaaji 30 wonande heure uji Europe. So noon haa wattuuji 17 ɗi fawana e hojom yoni toon to dowlaaji Europe, ma ɗen ɗon pottite jokku hakkunde kay Gil Vicente kañum tigi jaɓɓoto Portimonense. So noon haa wattuuji 19 fawi hojomaaji 30, ma ɗen ɗon pottite jokku hakkunde kay Paços de Ferreira kañum tigi jaɓɓoto Sporting mbo Lisbonne toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal e kiikiiɗe janngo ɗen ɗon pottite saanga wattuuji 22 fawana hay hojom, ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Rio Ave kañum tigi jaɓɓoto Vitória Guimarães toon to leydi Portugal. E kiikiiɗe janngo ko ɗen ɗon pottite tigi timminta kay ñalngu ɗiɗaɓijo toon to Premier League mbo leydi Portugal. Ten immima toon to leydi Portugal, ene mbirɗen gardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko faati e Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu joyoɓijo koye kiikiiɗe hankin ɗen ɗon pottite ɗe fuɗɗa yuɓɓineede hakkunde Lille kañum tigi jaɓɓino FC Nantes. Ngal ɗon pottal noon ko Lille fooli FC Nantes baluuji 2 wondude ndiga. E ñalawma hannde noon ɗen ɗon pottite ɗe jokkino yuɓɓineede hakkunde kay Saint-Étienne kañum tigi jaɓɓino Stade Rennes mbo Mbaye Niang. Ngal ɗon pottal noon ko Stade Rennes mbo Mbaye Niang kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Saint-Étienne haa e dingiral mum, taw ko baluuji 3 wondude ndiga. E kiikiiɗe hannde ma ɗen ɗon potti jokku saanga wattuuji 21 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe toon to leydi France, taw noon koye ñalngu joyoɓijo ko faati e Ligue 1 mbo leydi France, ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Olympique mbo Marseille kañum tigi jaɓɓoto kay Metz mbo Habibou Diallo toon to leydi France. Toon to leydi France noon heddoɗen kiikiiɗe janngo ma ɗen ɗon pottite jokku, walla kay wiyen e ñalawma janngo ma ɗen ɗon pottite jokku saanga wattuuji 13 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe, ko Bordeaux kañum tigi jaɓɓoto Nice, noon haa wattuuji 15 ma kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Angers jaɓɓo kay Stade de Brest. On wattu tan Dijon jaɓɓoto Montpellier mbo Souleymane Camara, AS Monaco mbo Diao Baldé Keita kañum tigi jaɓɓoto Strasbourg. So noon haa on ɗon wattu ma Nîmes kay jaɓɓo Lens toon to leydi France. Toon to leydi France noon kiikiiɗe janngo ma ɗen ɗon pottite jokku saanga wattuuji 17 wonande heure uji Europe ɗi fawana e hojom, ko hakkunde kay ɓen ɗon ɗo wiyeteɓe Lorraine kañum tigi jaɓoto Olympique mbo Lyon e kiki janngo noon uddaɗen ɗon poti toon to leydi France nga wattu 21:30 wonande kay e ruji Europe ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Reims kañum tigi huccodirta e Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé wondude e Neymar Junior toon to leydi France. So ni mimo toon to leydi France en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw ko ñalngu ɗiɗaɓijo yaafo ɗon taw ko ñalngu tataɓijo ɗen ɗon potide kikiɗe hannde ɗe jokkino yuɓɓinede hakkunde Deportivo mbo Alaves kañum tigi jaɓɓino kay Getafe. Ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga toon to dingiral Mestalla ko FC Valence kañum tigi jaɓɓino ko Deportivo mbo Huesca. Ngal ɗon pottal noon ko 1-1. Ngal ɗon pottal ko 1-1 woni ko ngal gaynire oɗo sanga to haalten ɗo ko Elche kañum tigi jaɓɓi Real Sociedad. Ngal ɗon pottal hingal yaare hojomaji 40 toon to leydi Espagne kono noon ko ndiga e ndiga ngal woni yarude e kikiɗe hannde noon udaɗen ɗon poti toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye potite foɗɗe yuɓɓinede kikiɗe hannde ko hakkunde kay Real Betis Balompié kañum tigi jaɓɓoto kay Real Madrid sanga wattuji 21:30 wonande e ruji Europe toon to dingiral Benito Villamarín ngal Betis Séville toon to leydi Espagne noon kiki janngo maɗen ɗon potite jokku toon to leydi Espagne taw koye ñalngu tataɓijo toon to La Ligue sanga wattu sappo e ɗiɗi fawanayi hojomo wonande e ruji Europe ko Osasuna kañum tigi jaɓɓoto Levante so yaha wattu 14:30 maɗen ɗon potite jokku hakkunde Eibar kañum tigi jaɓɓoto kay Atlético Bilbao so yaha wattu 16:30 wonande e ruji Europe toon to dingiral Wanda Metropolitano ko Atlético Madrid kañum tigi jaɓɓoto FC mbo Granada e kiki janngo noon sanga wattu 18:30 wonande e ruji Europe. Ɗum noon ɗen ɗon potite maɗe jokku toon to leydi Espagne hakkunde Cadiz kañum tigi jaɓɓoto FC Séville kono tan Real Valladolid jaɓɓoto Celta Vigo toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne noon heɗoɗen kiki janngude ɗen ɗon poti sanga wattu 21:30 ko hakkunde kay FC Barcelone kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal toon to Camp Nou e sifnorɗo noon saison gasuɗo hitande 2019 gasuɗo e nder hitande 2020 toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. FC Barcelone kay ɓe sakkitino fettudude koye ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal wadde noon e kikiɗe janngo kadi ma ɓe hawrudu kay toon to Camp Nou toon to leydi Espagne noon. So ni mima tan en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne haalen kay ko fati e ñalngu ɗiɗaɓijo koye kikiɗe hankin ɗen ɗon poti ɗe udita hakkunde Hertha Berlin kañum tigi jaɓɓino Eintracht mbo Francfort. Ngal ɗon pottal ko Eintracht mbo Francfort kañum tigi fooli Hertha Berlin hay dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe han noon ɗen ɗon poti hiɗe jokki toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde FC Augsburg kañum tigi jaɓɓino kay Borussia Dortmund kono noon ngal ɗon pottal ko FC Augsburg kañum tigi fooli Borussia Dortmund balluji ɗiɗi wondude ndiga ɓen ɗon wiyeteɓe Arminia Bielefeld kañum tigi jaɓɓino FC Cologne. Ngal ɗon pottal noon ko Arminia Bielefeld kañum tigi fooli kay FC Cologne baliyel gotel wondude ndiga Bayer Leverkusen kañum tigi jaɓɓino RB Leipzig. Ngal ɗon pottal ko 1-1. Mayence 05 kañum tigi jaɓɓino Stuttgart. Ngal ɗon pottal noon ko Stuttgart kañum tigi fayi e dow Mayence 05 balluji nayyi wondude baliyel gotel. Ɗin ɗon kippuji ɗiɗi fof noon goto e maɓɓe kala heeɓi kay kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to leydi Allemagne noon. Ɗen ɗon potite jokkinta ko ñalngu ɗiɗaɓi toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde kay Borussia Mönchengladbach kañum tigi huccodirno Union Berlin. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni ko ngal gayniri on ɗo sa'a to haalten ɗo toon to leydi Allemagne. Ɗen ɗon potite ɗe jokki hakkunde kay Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané kañum tigi jaɓɓi Werder Bremen. Ngal ɗon potal noon hingal yaare kay e dawal gadnal taw koye hojomaji 40, kono noon ko Werder Bremen kañum tigi ɓili hen taw baluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ñalawma janngo ma ɗe jokku sanga wattu 13:30 wonande heure uji Europe ko Hoffenheim kañum tigi jaɓɓoto Bayern de Munich. So e noon ha wattu 18 ko Freiburg kañum tigi uddat ɗen ɗon poti taw noon ɓe jaɓɓoto ko ɓen ɗon wiyeteɓe Wolfsburg toon to leydi Allemagne. Sen nimima toon to leydi Allemagne, mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar. Faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie, haalen kay ko fati ñalngu ɗiɗo ɓiɗɗen ɗon poti koye kikiɗe hannde ɗe fuɗɗa yuɓɓinet toon to Serie A mbo leydi Italie hakkunde FC Torino kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo toon to stade Grand Olympique mbo Torino. Kono noon ngal ɗon potal ne kay ko Atalanta Bergamo kañum tigi fooli kay FC Torino taw ko baluji nayyi wondude e baluji ɗiɗi e kikiɗe hannde noon ɗen ɗon poti no jokki toon to Serie A mbo leydi Italie. Oɗo sanga to haalten ɗo toon to Sardegna Arena ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Cagliari kañum tigi jaɓi Lazio mbo Rome. Ngal noon potali ngal yaare hojomaji 55. Kono noon ko Lazio mbo Rome kañum tigi ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga Sampdoria kañum tigi jaɓi Benevento. Ngal ɗon potal ne kay ko Sampdoria kañum tigi fawi taw e dow Benevento baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ngal ɗon potal ne kay hingal yaare hojomaji 52 taw koye dawal ɗimmal toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon e kikiɗe hannde sanga wattuji 20:45. Ɗen ɗon potiti ma ɗe jokku toon to dingira San Siro hakkunde kay Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓoto ɓen ɗon Milan wiyeteɓe Fiorentina toon to leydi Italie, toon to Serie A mbo leydi Italie ñalawma janngo maɗen ɗon potite jokku taw noon koye ñalngu ɗiɗo ɓiɗ toon to Serie A mbo leydi Italie sanga wattuji 12 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Sirman Dialaboy e toon to Saare Guedaɗa sanga wattuji 10 fawɗi hojomaji 30 subaka wadde kay on faami ko sanga ata e weeli amirde ko on wattu kay ngal ɗon pottal ngal jokkata toon to Serie A mbo leydi Italie hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Spezia kañum tigi jaɓɓoto Sassuolo si ha wattu 15 maɗen ɗon potite jokku hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi kay jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Genova toon to dingiral San Paolo so ina ha wattu 15 ɗen ɗon wattu tan ma ɓen ɗon wiyeteɓe Elias Verona jaɓɓo kay Udinese. E kiki janngo no maɗen ɗon potite jokku toon to leydi Italie sanga wattu 18 ɗi fawana e hojo monande heure uji Europe hakkunde kay Toronto ni kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan e ñalawma janngo no uddaɗen ɗon potite toon to Serie A mbo leydi Italie ko hakkunde kay ɓen ɗo wiyeteɓe AC Roma kañum tigi jaɓɓoto kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to stade olympique mbo Roma toon to dowlaji Europe noon heddoɗen haalen kay ko fati e final taw noon ko UEFA Super Coupe koye kikiɗe cankin on ɗon final kay yuɓɓina wonno noon ko hakkunde Bayern de Munich kañum tigi huccodirna FC Séville mbo leydi Espagne sifnorta noon ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich kañum tigi ƴettuno kay Ligue des Champions européen FC Séville mbo leydi Espagne kañum tigi ƴettuno kay Europa League e kikiɗe cankin ko kamɓe tigi hawri e on ɗon final ko noon on ɗon final kay ko Bayern de Munich kañum tigi fooli kay FC Séville taw ko baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel sen imima toon to dowlaji Europe ha laaɓi no mbirɗen gardini kabaruji men coftal bali taw ko ɗemgal Pulaar faden ko toon to leydi Mauritanie haalen kay ko fati ligue mbo leydi Mauritanie ñalngu 22 ɓijo koye kikiɗe heccankin timmi yuɓɓinede hakkude AS Police kañum tigi jaɓɓino FC mbo Nouadhibou ngal ɗon potal noon ko FC mbo Nouadhibou kañum tigi fooli AS Police baliyel gotel wondude ndiga Kazar kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe kay FC Sahel ngal ɗon potal noon ko gotel e gotel woni kongal gayniri ñalngu 22 ɓijo noon toon to ligue mbo leydi Mauritanie ko ni tigi ɗen ɗon potite yaari ha hande noon jokki kay ardade kay toon to ligue mbo leydi Mauritanie ko FC mbo Nouadhibou jogui ko toɓɓe 47 rewi hen kay ko ɓen ɗon wiyete FC mbo Tavrak Zayn jogui ko toɓɓe 45 AS Concorde wonta tataɓo jogui ko toɓɓe 42 so tawi noon ko Kedia kañum tigi wonta place nayɓo jogui ko toɓɓe 40 ɓole AS Police kañum wonta place joyɓo jogui ko toɓɓe 35 toon to leydi Mauritanie heddoɗen noon e ñalawma hande ma ñalngu 23 ɓijo kay fuɗɗo yuɓɓinede toon to leydi Mauritanie ko fati ligue mbo leydi Mauritanie ñalngu 23 ɓijo ɗen ɗon poti kay koye kikiɗe hande ɗe fuɗɗete yuɓɓinede toon to leydi Mauritanie. Toon to leydi Mauritanie noon kay kikiɗe hande wiɗen ɗen ɗon poti kay ma ɗe fuɗɗo yuɓɓinede taw ko ñalngu 23 ɓijo ko fati ligue mbo leydi Mauritanie sanga wattu 19 ɗi fawna e hojo monande heure uji Europe wadde kay on faami ngal ɗon potal e oɗo sanga kay ma ngal fuɗɗo toon to leydi Mauritanie caggal kay wattuji 19 yoni toon to dowlaji Europe ɓen ɗon wiyeteɓe Tavrak Zayn kañum tigi jaɓɓoto jaahe so yi noon ha wattuji 10 e walla kay so yi ha wattuji 21 fawi hojomaji 55 wonande heure uji Europe ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 19 fawdi hojomaji 55 ma ɗen ɗon poti jokku taw koye ñalngu 23 ɓijo toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie hakkude kay Nouakchott 15 kañum tigi jaɓɓoto AS Concorde e ñalawma janngo ɗon ma ɗen ɗon potite jokku ko fati e toon to leydi Mauritanie ko fati e Ligue 1 mbo leydi Mauritanie taw koye ñalngu 23 ɓijo ko noon man artoy e ɗen ɗon potite toon to leydi Mauritanie.